Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men sappo tataɓire Dental Dina TV. On ji ay sinara o toɓɓi dow wonta shintoyɗo piccuɗo ay ɗo ko shintoyɗo tati ɗum ɗo so adima yo wani ko shintoyɗo, hakkunde bindol yo wani toɓɓe tati e dow muɗum wona shintoyɗo. On paami ɗo henne ko shintoyɗo piccuɗo, ɗo ko shintoyɗo piccuɗo. Ay ngel ɗo ñiire nde ɗo ñiiri ko ɓurti, toɓɓel ngel ɗo ko ɓurti wadde paama ko ni tan wayata. Ɗo tan woni shintoyɗo walla shinara, ɗum tan jangate e nder hen. Ma woni ko shintoyɗo walla shinara ari arde wadde paama so adima e hakkunde inde nde ko wotere ko shintoyɗo. Paama so woni sara bindol walla alama wondi inde nde ko wotere shintoyɗo piccuɗo kasi ɗo tan woni shintoyɗo o walla shintoyɗo. Ɗo ko shintoyɗo nde wonde piccuɗo mbiya shintoyɗo piccuɗo. Ɗo noon ko ha ganda so adima ko ni windirte, hakkunde bindol ko ni windirte. No ɗo wayni noon ɗo wayata hakkunde, no ɗo wayni non wayata gaga saraka. Wadde ko ɗiɗi ɗi guudi, ɗiɗi inde wotere, ɗiɗi inde wotere, ko shintoyɗo tan woodi walla shintoyɗo piccuɗo. Oɗo woni oɗo wadde ko oɗo tan woni ɗo. Mbasa jibde haqqille ma o, cikka ene heewi taw hewani. Ala ko o goto mo jangunoɗa o shintoyɗo piccuɗo o jangunoɗa. Ɗo ko aɗa holle so adima ko ni wayata, hakkunde ko ni wayata, sara ko ni wayata, so alama wondi ko ni wayata. Ɗum ko ha tan teskima wona hen. Qur'ana o dow ha less ɗum tan woni hen. Ma woni ko shintoyɗo walla shintoyɗo wayata hakkunde, walla shintoyɗo piccuɗo walla shintoyɗo piccuɗo. Ɗo tan teskoy wonata. Windande sappo tataɓire nde haaɗiɗo, ƴetton kuɗi mon e karneji mon, mbañiton jangon ɗigga. Yo Allah hokku on nande e famde. Mbaɗon balle 77 906 81 12 golle men e galle men. Ko musidɗo mon giɗo mon soɓi Allah Yaya Ly ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.